hayo bural men dinyal di daka mboda yeta tagadomi jimawa badomi hami jojolani mi yomi jangto da bandiraɓe tedduɓe daroɓe ayaw pindi tv jam wale mon to waɗo kala en garti e katande jomɓe aɗa subaka hannde o ngam yettine ɗon ko sifa e kelle gadani e jaadiji leydi sénégal ɗum gandi eɗen goɗɗi toon to studio meɗen dakar ɗen tawe ɗo e lulde aliyankore nde woni daka madina gounas kolol ngol hitande ujunaji de nogas jeegom joni noon en ƴeewoyat holko jaadiji leydi sénégal piniri jimowo baɗomi hami eɗen goni hannde e altine nogas lewru avril hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane jaandeji leydi sénégal eɗen poɗɗoro e jaande wolf quotidien kam musidɓe jaandekoɓe ɓe gatta koytel haali e diplomatie mo leydi sénégal ɗum gisa baw noon ɓe kolliti kay oɗo saaha joni hoorejo leydi ɗi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fandare muɗɗum o ko yidde sembitinde ko yuti on ɗon fannu ko ɗum sababu noon eɓɓoje kewɗe noon ine gona eko yuti on ɗon fannu hono wiri e jaande nde arti eko yuti alhaali on ɗon saisi important mo waɗa kay duwan leydi sénégal waɗi ɗum saisir koyno tolni e milliard uji jeegom coprede meɗen franc CFA taw noon ɗum ɗon fof noon ko ɗum fo biyede banque ko ɗum woni ko waɗi e gardiɗi natal muɗum jandi wiyetede e jande walf quotidien jande quotidien le quotidien kañum arti e ɗen ɗon koppareje kono noon ɓe gartini kadi e ko ganduɗa kañum woni Macky Sall gonnoɗo e hoorejo leydi e sénégal ko yuti ala haali gardugol makko toon to poste secrétaire général des nations unies e kam musidɓe jani ko ɓe kolliti kay kanko Macky Sall omo anniyi huccodirde e ɓe ganduɗa kañum woni conseil o toon to ganduɗa kay kañum woni e nations unies ha tigui ɗon eɓe ganduɗa kañum woni les membres du conseil de sécurité toon to nations unies to wiyete hono no wiiri e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde wal jayde quotidien le quotidien jayde noon arti e ngal ɗon potital hakkude hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kanko e wondude e ɓe ganduɗa kañum woni ambassadeur uji kam e ɓe ganduɗa kañum woni conseil aji leydi sénégal towoteɓe toon to caggal leydi ɓe kolliti kay oɗo saaha joni hoorejo leydi ndi diplomatie ko ɗum woni ko umni ɗum woni ko tawate e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde quotidien le quotidien jayde point actu kañum arti ko yuti e alhaali potital bannogal toon to palais oɗon audience mo ganduɗa kay hakkude hoorejo leydi ndi kam e ɓe ganduɗa kañum goni jaabe e kanɗon lande PDS woni parti démocratique sénégalais ɗum ji sababu noon kamɓe garti hen ko noon kadi ɓe garti e fandare mawɗo leydi ndi woni tan ruttude teddugal gonnoɗo e hoorejo leydi sénégal omo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Wade ko noon kadi ɓe garti e deƴƴere nde ganduɗa kay hoorejo leydi ndi ene deƴƴi ɗum ko yuti alhaali candidature Macky Sall toon to ganduɗa kay kañum woni to wiyete ko poste secrétaire général des nations unies e jayde las quotidien kañum arti ko yuti alhaali on ɗon sifa ɓe kolli toon woni kay ko yuti alhaali gardigu toon to ganduɗa kay kañum woni fedde godan fago windere gonnoɗo e hoorejo leydi sénégal Macky Sall oɗo saaha joni yaadiɓe muɗum e kanɗon lande muɗum oɗo saaha kay kadi men ɗamamuy o ko goto fa yidde nde kadi ko wotere omo ganduɗa kañum woni Macky Sall o wawa ardade ko yuti alhaali on ɗon nden ɗon secrétaire général des nations unies holno wiiri jande nde kono noon musidɓe jani ko ɓe gartima e o ganduɗa kañum woni mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e on ɗon conférence mo ganduɗa kay ko conférence général wondude e ɓe ganduɗa kañum ambassadeur uji kam e consul aji ɗi leydi sénégal ɓe koltino saaha kay hoorejo leydi ndi fandare nde ko yidde yuɓɓitinde mo ganduɗa kay kañum woni diplomatie mo leydi sénégal ko ɗum woni ko waɗi e gardidi natal muɗum jayde las quotidien jayde l'évidence kañum arti ko yuti alhaali ɗen ɗon koppareje ganduɗa kañum woni fond covid mo ganduɗa kay on ɗon dossier réuni ɗo ete ɓe kolti toon ɓen ɓe ganduɗa kañum goni e tumanoɓe hen ɓe ene woni tan de on ɗon ene woni tan de ɗin ɗon accusation ngaji walla ni ɓen ɗin ɗon tumamuyaji e ɗin ɗon vidéo ji e bionoɗi ko ɗum kay woni e namdade oɗo saaha joni wonde kay nden ɗon jayde wiyetede e jayde l'évidence quotidien e jayde guendire nde le soleil kamɓe noon ɓe garti koye ngal ɗon potital hakkude mawɗo leydi ndi kam eɓe ganduɗa kañumen goni diplomate mo leydi sénégal ɗiɗi gollotoɓe ɗiɗon ambassadeur ji walla ni mbiyen kamɓe ɓe ganduɗa kañumen goni wonɓe e ɗiɗon consul aji holno wiiri kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti noon e yidde hoorejo leydi ndi ko ganduɗa kay ko ɗum ko haali ɓamtude walla ni ƴellidde diplomatie mo leydi sénégal ɗum woni ko tawate e jayde guendiri nde le soleil jayde coftal ɓalli nde jayde rewmi sport kamɓe noon ɓe garti ko yuti alhaali Bundesliga toon to dewlaji Allemagne ɓe kolliti kay wonande Nicolas Jackson wondude e club muɗum mo ganduɗa kay ko kañum woni wiyeteɓe Bayern kañumen kay goni ko voilà sacré champion toon to dewlaji ganduɗa kañum woni Allemagne kono ni kadi ɓe garti mo ganduɗa kañum woni Ada Fass hakkude muɗum e Omo Sène ɓe kolliti ko Ada Fass kañum kay fomni Omo Sène e leydi jande record quotidien ko hen arti e gardide natal muɗum ɓe kolliti kay wonande kay on ɗon combat bannoɗo hakkude Ada Fass kam e omo ganduɗa kañum woni Omo Sène e woni ɗe Paul
ngu wolani omo ganduɗa kadi woni Ada Fass ɓe gattini kadi e Sadio Mané mo ganduɗa kadi ko buteur wondude ko Nicolas Jackson kam e omo ganduɗa kadi woni Ahmed Bamba Dieng bandiraɓe musidɓe tedduɓe tiɓe daraɓe ayaw Pindi TV kasi haalaɓe ceer ko ɗum ɗon komin kamnoro dade ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal ɗoyte e Bawol Dakar mo gulas adi meɗen e ruɓide jayndeji wonde ko janggo so gona haji ɗo e nden min bon jokke ɗoftade kam rewidade programme uji Pindi TV Allah jarama hami jojolani mi yomi jangto daka ko ngeɗu men rokka ko giɗo men dañani hono men